Dertua ngaudere marwa garwa derirabe dum assalamu alaikum warahmatullah derirabe dum derdi ko wona dama dum nawta debe awal musa derirabe dum be der moro jamto konde min nangi on no jaddu ala ba kusam bangante en no grand norbo dertua kasendi on gara marwa sendi on gara ngaudere sendi on wara garwa bo sendi on wara derirabe awal musa Wato derirabe min kaddi wato min gadai tournée comme wato biya min do dow lawol déjà wato min ummi tan min jilloto onon lattibe der grand nord derirabe diga este ha yawgo extreme nord derirabe en fait derirabe do do jamto min binon bo min tammi wargo inshallah min tammi wargo garton no en tammi yidugo en fait min kibay wakati man do yibude de songolaji kuleji so min kibay min ngari mais tolla mo yirdi min tammi yumago dam biento min tammi to kirgo est ce bertoa min ngari bertoa ni fotay banda min ngari garwa mbulay be tare o ya gandi ma do ngo moy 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 to min ngari bertoa ni fotay banda min girla ke dede gureji tare di bertoa fu no foti nan non to min ngari gawdere fotan banta to min girla ke daga may gangati ba ti gawndal e ko lutti be majum tinger moy moy min fotay min biya min jey ko yewa e parmaje me to min ngari gawdere fotan banta min jey har lutti man fu der rabe en non to min ngari dede garwa fotan be banta to min girli dede gureji ma di parmaje en non to min ngari marwa diamare fotan banta to min jahi dede kusiri mora moy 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 de bogo e ko nandi be majum fotan banta to min ngirdi dum parmaje der rabe inshallah dan biento min tammi dum mago e min tammi yottago no ko yeji ma di parmaji e de der rabe ji wonbe ton de be min mato treno be min mera yidugo wonbe diga e abone en chaîne amin hala marketing jengur plaku tv wonbe le groupe jamin jengur plaku e hala marketing e luttudum de digal mato tiren inshallah to min ngari poti mato tiren en poti ngiden der rabe musamman wobe fere don mari haje min ngida gite be gite heba be bedda famugo de ko larani hara investissement en ligne mabudo ko larani trading crypto money awol musa bawa tawi ko be hara gari to der dirabe wato na be dudugo volde min gida video man ko juuta banni ko min andi min foti min yecca moni der rabe min don gara wato kala mo yidi yidugo be amin pato tas ko kala min jotti ban min gecca moni der rabe min don babal kaja min don nokkure kaja mo yidi yidugo be amin pat o waran min gida der dirabe on ngettaama minon fu min do seydi de yidugo be derrabe be be min meeda yidugo duubi e do maatotira an lin dane do ngewtida e do ngande transaction ji fere fere men meeda yidugo dubbe der modon gelli min giida min budi on yelago de giide non do to Allah mo yerti ben be Allah hoddini min giidal fu to Allah wadi giidal en tammi yidugo der wakati ji kuuci didi dum derde ko modon adamu haruna hawtane be awol musa salmin taw